Bismillahi, astaghfirullah, alhamdulillahi rabbil alamina. Allah alhamdulillahi tagal no jettuɗen bajjiri wurno jaare wara mane goto towɗo mo lesɗani bajjo baɗowo ko wela ene wela ene welira laato no welira ni ha ñalngu aro janggo ko haytata en juule ɓurɗo ɓurnaɗo windere Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mo timmode annabaɓe adi yiyede sakkiti kadi nelede walla adi nelede sakkiti yiyede yen ñalle barke mo musidɓe todduɓe e toɓɓere nganuma hunde mbiyeten lowdi walla mbiɗen ɗum jolgo miijoji nganuma noon hande awƴi iri irti pale mbaɗe holko waɗi holko addi ɗum ko kanko tooñi ala ko kanko fuɗɗi ko holɗum ko ɗum ɗo holɗum dokke kam noppi joni so mbajiri haaji e hoore haalirde ko musidɗo mon giɗo mon inna wiya Moussa Ba digiɗo leñol gorko mo ndoloma jiffuneɓe gendi Alhasane Alhuseyni nana jiiɗa jettoɗa jaɓa kota kaala nde wonno saari a teddente ko ɗon tigui mboto guiɗo leñol kaalowo dasa ngaɗo piidi gandal windere e yaadiɓe muɗum goomu pinal fulɓe la famille ko dentalam tabital pula goomo jatiya ha yetti kawral fulɓe international oɗo suko gorko Allah waɗi sahando yonti ƴettude cuddiɗo o ƴetti omo wuurde cuddiɗo o ɓe jaawi noon dañde ɓesgu law mbara o nef walla o nefani mbiɗen tan ko ɓe jaawi dañde ɓesgu law ɓe dañji sukaɓe mamon taf debbo noon sa yimo cikkata mataw yara koye sappo e jeetati ɓandu ne moƴƴi machallah kara ɗum kam e sos bandiraɓe haalande ladde gorko de rafi heftimo ɗum kuf no pomnanani wonmo noppi mum nani noon mi yaari ko kaari kala miiji ɗum kañum gorko de natti wonde gorko natti wonde gorko e nder ɗum ɗon debbo ne jooɗi ha ɓooyi wimo so gonga mboɗo wawi munde ñamde mboɗo wawi munde yarde mboɗo wawi munde kaddule e pular melnaɓe woni e nder kaddule woni ɓornugal o wi kono noon on banggue kam so gonga komi cukalel tokkutel ala ɗo jami taw mi wawa mumde gorko wi min de ɗo gommi ɗo ko refi ko Allah addi ala ko mbawmi hen watta debbo ƴetti bagasal mum suutima yeehi bandiraɓe debbo tefama ñagama yelama bandiraɓe mbaɗi sutoro no kewi wadde debbo arti noon ko wajiɓe mbiyata ko waɗi ko français wiyata ko ƴetti distance no wiyete de distance o wuppanta gorko o fittantaji gorko soɓe lelone o wertoto ñobbo banggue makko yo gorko ñobbo banggue muɗum taadi kañum laaɓi mum moƴƴaki walla mbango mum yowata bandiraɓe gorko ne kañum ne ngal ɗon muñal ene deƴƴi deke gorko kañum ne watti safrade less haalantama so fini dawat ene safro ha gueɗe hokki ɗum artiɗo wonno eyyi ɗo kam nokkam nani gorko artiɗo wonno kañum ne addoyi cukalel keccel joƴƴini watta kam ko debbo hankadi ne ɓerde fuɗɗima bamde mum o wi saɗa wawi joɗɗa sa wawa nata e ɗiɗi debbo wullitima yo natti walde to muɗum o natti wadde o wi o namdama e dabɓa nanni ko ɓe joƴƴinama o namdama o wi wallinannomi toon komo waɗanno ko jinmi o natti wadde ko jinmi mi natti sohludemo saabu ɗo joni kanko e yeeso makko waɗirima kadi fofof makko yani dal mi yiyanima ko jinmi ko walla o ƴeewo fewnidde hoore makko bandiraɓe ɗo woni haalaka debbo heddini marta mata ko hande nda wawa haydara wi min ala mi ronkuɗen bandiraɓe yimɓe nan ne ndewi hen ne ñaago gorko bandiraɓe so tawi wonti ñawore mbar ko debbo o tooñi walla ko gorko o tooñi est ce que debbo o ene fonno ndo arti nde wadde ndani
kanko gorko ne bare mo foti safrade o sella tan o ara o jagga hoore makko o ƴeewi accugol keccel o ara takka e becce makko o ɗacca nayejo makko cukalel nde kam accumi haɗo ɗon kettuki malaki jam yo jam ñallu